Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Iwen ka aduna ɗo, yahen ka laakhara, taw hara Allah no yarli en, no yarlani en kadi faljireeji men ɗin, no weltani en, no jaɓi ko rewɗen mo kon, no yaafi bakkatuuji men ɗin fow, tawa o windi en kadi ko en naatooɓe aljanna. Haray ko sali mon ka tooli e ngal tummodiral men ɗo, haray beru ko annduɗen kon ko jilɓi wo, haray no waawa holliteede, beru ko annduɗen kon jaaboɗen. Haray ado lande ɗen arde, landal no waɗa ɗo hannde, musiɓɓe men goo wonɓe France landingal, nde wonno jaabawol ngol ɗon no serti seeɗa e jaabawol ko mi jaabino fayda o wayittawa ngal landal ɗon, faala ɓanginde ko sendi kon hakkunde muɗum. So wonaa ɗum, woɓɓe goo sikkay, haray mi jaabike ɗa jaabawol feere, mi jaaboyke kadi nokku goo jaabawol feere, e hawre fayda lande ɗen ko ɗe goote, serti. Honno woni ɗum? Ɗen anndi, woɓɓe lanndinoke ɗo fii wonɓe wano Europe ton e nokkeeli goo, gorko e ɓeyngu muuɗum yahay ɓe halda jooni, yo ɓe yahu ka laamu ngun, ɓe halda jooni ɓe seedi. Fii no alhaaliiji maɓɓe feewira, imma fii no sonnaajo on heɓira kaydi, maa fii piiji goɗɗi goo, ɓe halda jooni, haa yo ɓe sertu. Ɓe yaha ton, gorko on inna jooni min e o men serti. Ɓe winnda ɗum ka commune, maa ɓe winnda ɗum e nokkeeli goo, ɓe wi'a jooni ɓe ɗaynide portooɓe ɓen. Kono ɓe anndi hakkunde maɓɓe kamɓe, ɓe serta. Hannde ɓe serta janngo. Ko waɗi ɓe iway ɗon tun, ɓe arta ka suudu. Sonnaajo on defa, ɓe ñaama, ɓe dankondira jemma kadi. Kono jooni ɓe ɗaynoyi to fii no haaju maɓɓe feewira. E jaabawol ngol min ko mi faami kon, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam no maaki, piiji tati, sama kala majji ko soobe, wano soobe majji woniri soobe non. No jeyaa e muuɗum, e okkitirgol ɓiɗɗo muuɗum, maanaa ka jombugol, e ka accitugol, e ka rindingol. Jooni non, si tawii woni accitugol ngol, so a wii a accitii ɓeyngu maa e hoore sama kala, haray ɗum non kontaama ko soobe. Ittee sikke, so a winndoyi officiellement ka laamu wonde oo ɗoo mi accitii mo, na o ɓeyngu an hannde kadi. Wi'uɗen ɗon haray no woodi laawol no ɓe hettitira dewgal maɓɓe ngal, hara bonaali. Si tawii ko laawol aranol ngol hiɓe waɗa ɗum ɗon, maa laawol ɗimmol. Ko yo ɓe hewtu ka suudu tun. Gorko on inna, ha, awa, fii kala en wi'i to mi accitii ma, ko sama kala, kono ɓay lislaam on no konti ko soobe, woni konti accitande, awa mi artirii ma kadi nani, en wonti e dewgal meɗen. O annda non haray woni accitande wootere. Kono hatta haaju maɓɓe feewa, ɓe toro Allah yo Allah yaafo ɓe fenaande ko ɓe feni ɗon kon, ɓay ko fenaande. Ɗum ɗo ko feere. Goɗɗo lanndii mi ɗo hannde lanndal. O immi ko yahi ñawndagol. Sonnaajo, o ñawndike, tawi mo jogi problème ɓernde. Ɓe sikki ɓe opéri, ɓe yalti goɗɗum ka ɓernde makko to, ɓe sansani mo toon goɗɗum. Kono facture ji ko woni arde kon tawi no ɗuuɗi. Tawi o townataa 25 000 euros soono o soono. Wode suudu ka ɓe woni ɗon haa e lamtaane on e piiji ɗin tawi no satti haa feƴƴiti. Goɗɗo inni mi jooni, ko o watta kanko sonnaajo on, yo o yeeto ɓe wonde kanko o jombaaka, o maraa moodi. So o innama, so o inni ɓe o maraa moodi, ɓe ɗuytanay mo. No gasa wonno ɓe fayda ɓe okka mo fof, maara ko ɓe ƴantata mo kon ko seeɗa ni. Ɓay, o annda sonnaajo on maraa moodi, haray ko yurmu ɗum. Kamɓe ton kadi ɓe yurminay ɗum. O wi'i ɗum, o yahi o winndi kaydiiji wonde ene kanko alaa moodi nani. Mo accino moodi makko Afrique ga. E mo anndi, mo mari moodi, mo mari ɓiɓɓe kadi. Dewgal maɓɓe no selli ken, no waawi wa bonooru. Bon, jooni non, o heɓi problème jooni non, o wi'i ɗum, haray ko honɗum wonde ñaawal ɗon, est-ce que haray dewgal ngal boni? Ɓay o nani e nder yewtere men nden ɗo, mi taƴi ka laawol kisal ɗo, o nani ɗum, maa ko e vidéo o yi'i, wonde haray accitande nden, ani sama kala sertugol hakkunde aden e ɓeyngu muɗum, sama kala nge soobe fof ko soobe konta. O maaki fii ɗum ɗon. Min ni mo ɗo, ko mi faami kon, ɗum ɗo naa gootum. Ko ɗo kanko o waɗi fenaande. Kono si debbo wi'i, min mi maraa moodi, Ɗum bonnataa dewgal, ko waɗi dewgal ngal na junngo makko woni, na kanko accitata. Si tawii non ko gorko wi'i mi alaa ɓeyngu, o lanndaama enen ɗan jombi, min jomba, ko mi silbateejo. Ɗo haray woni accitande koy. Ko waɗi kanko, ko kanko accitata. Kono debbo on kanko, na kanko accitata. Ɗo haray kanko ñaawoore makko nden, ko wonde haray himo jogii bakkaatu ko o feni kon, o wi'i o mara moodi e hoore himo anndi mo mari moodi. Kono ɗum bonnaali dewgal ngal, fes helaali dewgal ngal, wonaali cergal. Yo tuubu non o toro Allah yaafuye de, ko waɗi fenaande nden kam wonaa ko moƴƴi. En tori Allah yo Allah hawnu en e sawaaba de, ko ɗum faano anndintinde. Masalaaji ɗi no ɓattondiri kono hino serti seeɗa. Yo Allah hawru en e sawaaba. Ɓeɗo hare ko lanndi o ko gorko e ɓeyngu muɗum, tawi ɓe jiidodii, ɓe serti. Bon, tawi ɓe jogii suka. On suka, o wondi e ben makko, ben makko ne'i mo ɗon, biro makko njomboya nokku goo, jooni non ben makko kadi ƴamani mo. O njombi, yumma makko anndaali. Woni ɗon, ben makko ƴetti marchandise, jonni mo yo yeeyi. E nder ɗum, o jibinanaa boobo kanko, suka on, yumma makko anndi wonde jaka o njombino haa o jibinanaama boobo. Ɓe ari non fii haaju on, kono ɓe ani moodi maɓɓe nun, ben on suka ɗon raɗii ɓe, sonkani ɓe, wi'i wonaa yo ɓe ar ɗon few. Yani ɓe yiɗa suka on humpondira e yumma muɗum, biro mum few. Jooni non ɓay ɗum non feƴƴi, awa, ben suka on e ben makko mawɗo, ɓe ɓanni suka on, ɓe inni jooni hino Alqur'aana on ɗo ko yaa woondu wonde haa hannde a jonnanaali yumma e huunde. Tawi ɗo alaa jonnande ɓe. O woondi wonde o alaa ɓe jonnande. Ɓe inni ko yaa woondu kadi wonde a jonnantaa ɓe kadi few. O woondi kadi wonde o jonnantaa ɓe few. Tawi o anndaa jooni non, o heɗike, o anndi wonde haqqe neene on no mawni e hoore ɓiɗɗo, ɓuri hay haqqe baaba on. O wi'i ko honno watta jooni non o woondi? Hara jaabawol ngol, ko yo o jonnan ɓe, ko yo o neldu ɓe, ko yo o noddu ɓe, kono non o waɗay kaffaara woondoore makko nden. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Man halafa ala yaminin fa ra'a ghayraha khayran minha, falya'ti alladhi huwa khayr, wal yukaffir an yaminihi." Nokku goo o wi'i, "Fal yukaffir an yaminihi, thumma ya'ti alladhi huwa khayr." Nelaaɗo maaki mo woondi fii huunde wonde wattaa huunde nden. Mo woondi woondoore. O tawi jaka accugol woondoore nden ɗon ko ɗum ɓuri moƴƴude, haray yo waɗu ko ɓuri moƴƴude kon, o waɗana woondoore makko nden kaffaara. Nokku goo o inni, yo waɗan woondoore makko nden kaffaara haa o gayna non, o waɗa ko ɓuri moƴƴude kon. Si o woonduno o wattaa goɗɗum, o ndaara o tawi waɗugol ɗum ɗo ko ɗum ɓuri moƴƴude, wano oo ɗo woondiri non wonde o neldataa yumma makko, o tawoyi non ko neldugol yumma makko ɓuri moƴƴude, haray ko honɗum o watta? Laawaaki. Yo imma o waɗa kaffaara woondoore makko nden ado o neldugol yumma makko. Maana ɗum ko ɗum wiyetee takfir qabla al hins. Waɗugol kaffaara on ado yanugol. Si mo faala, o nelda yumma makko haa o gayna. Jooni o yani e woondoore makko nden, o wonno neldataa ɓe, jooni non o neldii ɓe, o yani e woondoore makko nden, o waɗa non kaffaara woondoore nden. Kaffaara woondoore nden ko imma rinɗingol e daande. Ɗum ko si on tino mari yette soojo, o rinɗina yette soojo, so o mara, men wallay mo heɓa. Si tawii menen kadi lannirii men, haray ko honɗum o watta? Ko holtingol miskinɓe 10, maa ñammingol ɓe. Si tawii ɗum no fof newaaki, haray ko yo hooru balɗe tati. Ɗum ɗo mettanaa mo fii. Maanaa si tawii o heɓataa feere ñammingol miskin, o heɓataa feere rinɗingol daande, ɗum ɗon no annda welaa fii heɓude. E holtingol miskinɓe 10 no metti fii, kono ñammingol miskinɓe 10 naa ko metti fii. Si tawii hay ɗum no maraa feere, yo hooru balɗe tati. Ella alaa, kono yo jokko yumma makko non. Ka o wi'i nde woondoore ɗo, ko nde ɗo haɗi mo, o waɗa moƴƴere e yumma makko. Haray ɗum ɗon, waɗugol woondoore nden, sakkor ɗum fii waɗugol ko moƴƴi, dagaaki. Woondugol watta ko moƴƴi, inna, kono hay waɗa huunde kadi, no mi wondi, no mi watta. Yo on tigi waɗu kaffaara woondoore mum nden, o waɗa non ko moƴƴi, ko yo Allah wonde nge sawabu. Awa, question mo mi jogii on ɗo ko ɗiɗi maaki Qur'aani janngetee si jokkino waalaaɓe ɗi ɗiɗi jam. Minen ka ɓe woni ka wonde hara ko suuɗi. Donc tan tafsiron tan ɗo. Jooni non haray no ko ɓe ɗuma ko aamuɓe haa ɓe jibini haray ɓortagol. Ɓay mi naniino yimɓe ɓe o itta e ɓanndu mum ɗum e dow haa ɓe. Jooni kadi ɓe jaɓataa ɓortagol. Taw hara, question an on taw hara no waawa on tigi jannga ɗum. Hara fay koy koy. Jannga ɗum hatta ɗum hara nafay on tigi kaa ko ɗum on tigi ɓutta haa mawna ɓanndu mum ɗum jannga. No sella ko on tigi o janngo haa o gayna, o yeeɓa juuɗe makko ɗen, o tutta e majje, o wutta, o fitta e hoore conci ɗin. Wonaa bee wona ka ɓanndu makko ɗum, hay si ko e hoore conci ɗin na ella. Yo janngu du'a janngeteeɗo on, si on tigi no ɗaanaade haa o gayna, o waɗa Ayatal Kursiyu laawol, o waɗa Qul huwallahu laawol, Falaki e Naasi ka bee laawol laawol. O tutta ka juuɗe makko, o fitta, o mowla hoore conci makko ɗin, ɗi o ɓorni ɗi, na bee o ɓorto. O waɗa noon laabi tati. Naam. Won ɗum tawa waɗen haut-parleur, wona janngo. I ko on tigi janngo haa o gayna ɗum ɗon, o tutta, o wutta juuɗe ɗen, o fitta haa o gayna, o fuɗɗito kadi o jannga, o gerta noon laabi tati. Kono o waawi mowlude ka hoore conci. Amin ya rabbi. Naam, ɓe naatirɓe ɗo, numéro maɓɓe no faɗɗi toon, 64 76. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ay, ɗon ƴetta ɗon. Awa, haray docteur, mi salmini on ɗon. Haray miɗo mari ɗo lamndal min kadi. Naam. Haray lamndal an ngal ko si tawi woni hino joli e sunna, wano si tawi jooni goɗɗo jibini boobo haray Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haray mi nani nokkeeli buy woɓɓe no inna haray affaire wuttugol, darnugol premier ka nowru ñaamuru, deuxième on waɗira ka nowru nanuru, darnira ka ñaamuru, waɗira kay ka nanuru après. Haray kadi wo fii toɓɓugol boobo on, si tawi woni haray, nani kadi haray wo kamɓe ko tamaroore wonnoo ko ɓe nafinoo, ɓe waɗi honndu maɓɓe ɗum, après ɓe waɗi ka hunnduko boobo on, haray non. Ko ɗum ɗon woni haray lamndal an ngal, haray mi faala yo laɓɓinan ɗum, haray ko goɗɗo neli lan ɗo. Ah, on jaaraama. On jaaraama. Haray noddingol ka nowru ñaamuru boobo on, darna ka nowru nanuru, maanaa no noddinirtee non, on tigi ɓanna hunnduko mun kon ka nowru boobo on, o noddina haa noddinaandu ndun gasa few, o yilta, o ɓanna nowru boobo nanuru ndun, o darna no darnirtee non. Ɗum ɗoo hadiisaaji tati arii e mum. Kono ɗin hadiisaaji ɗi fow majji, hadiis bee si naɓiraama feere, haray no woodi haala jokku ka hadiis on. Maanaa, hadiisaaji ɗi hiɗi lo'i. Hadiis bee feere no lo'i. Kono karamoko ɓe inni ɓay hiɗi ɗuuɗi, ɗi woni ɗi tati, kadi ko fii rerɗingol, ko wi'ugol ɗum ɗon danday boobo on bone seytaaneeru no wi'ee Ummu Sibyan, yumma paykoy, ndun ɗon ko ndu jokkata o ko paykoy koy tun, haa jumaaru alaa e moko ba. Wo si tawii ɗum ɗon waɗaama, Alla waɗay sabu ɗum ɗon, ko tawata ko innde Alla attii fayre naatde ka noppi paykun kun, ɗum ɗon waɗay hijaabu fii yo daɗu ndun seytaaneeru ɗon. Karamoko ɓe inni ɓay hadisaaji ɗin no yonɗi tati, hiɗi waawa gollitireede. No jeyaa e wiiɓe ɗum ɓen, karamokoojo kummaluujo Ibnul Qayyim Jawziya, no sella ka gollitiree. Hadisaaji lowɗi ɗin, si tawii ko ka ɓure e ka rerɗingol, ka heɓgol hijaabu maa sifa ɗum, naa ka piɓule no gollitiree. Tentinii non hadisaaji ɗi ɗuuɗi. On anndi ko lo'i, hay si ko paykoy, si ko woni koy tatoy, haray ko welaa piide hannde kadi. Jon hadisaaji hari ɗum ɗum no waawa gollitireede. No waawi ka on tigi noddina ka nowru paykun boobo on, nowru ñaamuru, o darna ka nowru makko nanuru, ella alaa e mum. Amma toɓɓugol ngol, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam, so addannooma paykoy koy, boobo ɓen, o maɓɓuno tamaroore, o mura nde haa tuutaade wona ka tamaroore. On tumaati o tutta tamaroore nden, o uddita hunnduko paykun kun, o waɗa tamaroore nden ton, paykun kun mura. Ɓenna tuutaaɗe makko ɗen fii yelagol wonde ɗee tuutaaɗe ɗoo, ɓay ɗee ɗoo fayda jeyaama ko atti naatugol ka reedu makko, Allah waɗay barki e paykun kun e ko yela. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbu at-tafa'ula wa yakrahu at-tasha'uma. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no yiɗunoo yela moƴƴo. Himo añino non katinagol. Ɗum ɗo haray no haani. Jooni non si tawii tamaro alaa, o ɗaɓɓa ko yo tuutaaɗe on tigi ɗen yo hewtoy ka reedu boobo on. Jooni non ɗum welaa hewtude ɗo, si naa hara ko e goɗɗum ɗum waɗaa. Ko lewni kadi boobo yiɗaa ko haali. Si tawii ko enen nii, si tawii ko wano bomborre, bombonje lewñuɗe ɗen, no waawi murde bomborre nden haa gayna, haa tuutaaɗe wona e mayre, utta hunduko boobo on, o waɗa toon boobo on mura. Maa hay si ko sukkarre, ɗee sukkarje berek fendaaɗe ɗen, no waawi waɗde ɗum. Almuhim, kala ko on tigi rewi. Si ɗum no fof ronkike, hay si ko ndiyan laaɓuɗan, on tigi maɗɗo ɗan wuufa haa gayna. Uddita hunduko boobo on, tutta nder ton, maa tutta e miran hun, yarnira boobo on seeɗa seeɗa, hay si ko ɗum ɗon haray no dagii, ella o alaa ka yelagol wonde yo Allah waɗu oo ɓiɗɗo ɗoo ka moƴƴugol jikku e ka jogagol diina, e wano oo ɗoo. Ko ɗum waɗi ko waɗata ɗum ɗon ko neɗɗo moƴƴuɗo jikku e jogiiɗo diina mo tawata e alaa ñawraaɓoowo. Ko ɗum haani waɗde. Ɗum woni ko yumma makko e ben makko, woni ko kawtaljo makko, woni ko karamakoojo goo. Haray ko ɗum woni ko haani waɗde, ko non on tigi gerdata. No moƴƴi ka on tigi jannga, si tawi ko e ndiyan o watta, o jannga wano Faatiha, ɓaawo e moolagol Allah subhanahu wa ta'ala, o wutta ka ndiyan ɗon, o maɗɗoo ɗan, o tutta non ka hunduko boobo on. Wa billahi tawfiq. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Amin en fof. Naam, on jaaraama, docteur. Leydi wona ɗon non jooni, docteur, wona ka amen ga, par exemple, so goɗɗo jibinii ka laptaani, hara o ɓattondiraa e suka ɓen ɗon, ɓe tanƴiniɗaa no ɓuri moƴƴude gikku, o ɓayna si neeɓi ɗon haa ɓe yaha ka laptaani, ɓe jonna e boobo on o ñaama. Haray ko ɗum ndu waɗa waɗde ɗon? O haray yumma makko e ben makko e kamɓe ɓe waɗ ɗum ɗon. Maadaama haray ɓe heɓataa oɗa ɓattiiɗo, o ɓattaaki ɗon, yo ɓe waɗ ɗum kamɓe. Hatta kadi si tawi o yaltoyi, hay si o ñaami goɗɗum, si tawi ɓe anndoyi goɗɗo goo, kadi jeyaaɗo e, yani mo ɓe yeli yo ɓiɗɗo maɓɓe on wa'u wa mum, on kadi haray fii kala boobo ñaami goɗɗum, haray mo waawi arde, on yela ɗon kadi, o waɗa on yela ɗon, o toranoo mo Allah, yo Allah fewnu mo, moƴƴina mo, juutna mo balɗe ɗen. Naam. Naam, assalamu aleykum. Ko numéro mum sattitori ko 61 76. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ah, docteur, mi jetti on. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa barakatuh. Hara min nam man ɗon lanndal ko yowiti e siiragol photo. Haray mi nani ɓe inna wo siiragol photo wo haray no mari bakkaatu wa comme on jeetinayɗo. Jooni noon haray ɗum kala yo ɗaɓɓilan hera on fami dakkal. Tiragol fotooji ɗin no jogii nooneeji, nooneeji. Jooni, ɓe waɗen détail seeɗa ko waɗi ngal lanndal so wonoo no fillitaade. Gaɗa wo gaani wo. No woodi fotooji ɗi tawata karamokooɓe ɓen fof no fottani ɗin ɗon no harmi. Ɗin ɗon dagaaki few gollitirgol ɗi. Ɗum woni fotooji honɗi? Foto tawata ko ko lesaa, maa ko mahaa. Yani hara no jogii poids, no waawi, no heɓa ɗowdi. Naangen si arii e muuɗum heɓay ɗowdi. Wano anndirɗen non ko statue ko ɓe lesata, maa statue ji maheteeɗi ɗi. Si tawii ko ko mari wonkii waɗanaa ɗum ɗo ñemmbintinnaa ɗum ɗo no harmi foppu no fottani e karamokooɓe ɗum ɗo no harmi statue ji ɗin ɗi fop majji. Ɗimmun ɗum ko foto ka tawata rewɓe ɓortiiɓe no e muuɗum, maa worɓe ɓortiiɓe. Ko tawata awraaji no yaltiti, tawa ɗum ɗon waɗay sabu mo ndaari ɗum haa memmina faaleeji mum ɗum. Ɗum ɗon kadi ɗin fotooji ɗon fof hino harmi. Foto tammo on ko foto waɗiraaɗo fii teddungal, fii ko dannda. No woodi e nokkeeli goo, karamokooɓe ɓen, ardiiɓe ɓen ka diinaaji, e kummalu ɓen, ɓe waɗay fotooji maɓɓe, ɓe waɗa ka cuuɗi fii yo Allah, fii yo daɗu cuuɗi, yo daɗu sumugol maa wujjegol, maa ɓe waɗa ka otooje fii ta ɗe waɗa accident. Maa sifa on ɗum e nokkeeli goo, e leyɗe goo, taway fotooji ɗin no teddinaa haa feƴƴiti. Ɗin ɗon fotooji teddinaa ɗin ɗon kadi no harmi ko waɗi ɗi naɓi e shirku. Ɗii ɗoo woni nooneeji tawata no fottana harmugol. Jooni no woodi fotooji goo, karamokooɓe ɓen no wi'i ɗi dagii. Fii honɗum? Tawde gastaako e ɓaawo majji. Wano photo d'identité, photo passeport, photo e carte fii naatugol ka gollataa ɗon, ko tawata hara ko gollooɓe ɓen ɗon ɓen tun newna naatugol ton, wano ka aéroport ji, wano ka usine ji, wano ka société ji njani, sifa wano ɗum. Ɗin ɗon fotooji, fotooji humputugol wonde ko oo ɗoo woni kaariijo, himo newna waɗgol huunde kaari, maa foto ɗaɓɓutugol, maa foto seedintinnagol. A halfinaama yaagol waɗa huunde. Jooni non halfi mo yaa waɗoy huunde, ɓe inna ma nde ɗa waɗa non, tiiranaa men foto. Fewndo ka wattaa ɗo, min annda ko goonga a waɗi. Ɗii ɗoo fotooji fof no dagii ko waɗi, ɗii ɗoo ko obligatoire ji, wonduɗe nafoore. Heddii photo souvenir. Yahugol London, ndaaroya ka jardin laɓaaɗo, daroo ɗon, tiiroo foto. Jonna gaay na, ndaari ka ɓe woni, emba ɓe no wuuri. Ma ndaara ka ndiyan woni fuccitaade, ma étage ji toowuɗi, ma tarawje fotuɗe, ma ponji, ma sifa wano ɗum. Ma fewndo kam jombeteeɗo, ma en tout cas paro haa moƴƴa, tiiroo foto, inna ko mi mar ɗum ɗoo, mi holla yimɓe goo fii yo ɓe anndu, awa, ko min woni hombo. Ɗii ɗoo fotooji, ɗii ɗoo yeddondiraa si tawii ɗi dagii maa ɗi dagaaki. Karamokooɓe buy, karamokooɓe meɗen kummaluuɓe no wi'i ɗii ɗoo dagaaki. No e maɓɓe non Cheikh Ibn Baz rahimahullah, e wano on no wiyetee Cheikh Salih Fawzan al Fawzan, hafidahullah, wano Cheikh al Albani, ɓee ɗoo no yaadon ɗi dagaaki. Amma Cheikh Muhammad bin Salih al Uthaymin no jeyaa e karamokooɓe wiiɓe ɗum ɗon ella alaa e muɗum, ɗii fotooji caméra ɗoo. Waɗi ɗii ɗoo wonaa nanndintinnugol tagudi Alla ndin. Nde wonnoo hadisaaji arɗi ɗin, ko ɓe inni yudahuna khalqallahi. Hiɓe nanndintinna tagudi Alla ndin. Alla inni awa jooni, yo ɓe tagii awa abbere, ɓe waawataa tagude ɗum. Ɓe inni noon ɗii ɗoo fotooji, ɗii ɗoo wonaa nanndintinugol tagudi Alla ndin, ko mbodo. Tagudi Alla ndin woni ko ƴettaa waɗaa nokku goo. Ko ɗum waɗi ɗoo wonaa nanndintinugol, no jogii haala buy no ɗon. Ko mi yi'i kon, mi yi'aa wonde ɗii fotooji ɗoo hiɗi harmi. Maadaama na ɗii ɗaa wowlaani. Kono non, accugol ɗon ko ɗum ɓuri moƴƴude. Accugol ɗon hara tiiraaki, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Mi naati, mi memaali ko mi naataali ɓuri. Kono non, mi yi'aali wonde no harmi tawa mo waɗi ɗum hara mo jogii bakkaatu. Allah hawndi ngen e sawaabu. Vidéo on kadi fof aray, artay ka wi'ɗen ɗo. Si tawii vidéo on, ko woni yalta ka vidéo kon, ko rewɓe ɓortiiɓe, maa worɓe ɓortiiɓe, ɗum hino harmi. Si tawii vidéo on ko waɗiraa ko fii wano nokkeeli goo, ziyaaraaji teddule, mi arantino fii ɓe wonde mo ndaari ɗum ɗo, himo jogii baraaji, wa si tawii o tawat nde ɗum watta. Ɗum noon kadi haray bakkaatu no woodi, haray ɗum kadi no harmi. Si tawii vidéo on ko waɗaa ko wano darsuuji, wano karamokooɓe jannginirta nii, maa no bayaanaaji waɗirtee, ko on tigi waɗiri vidéo ko fii yo o waawu faamude moƴƴi ko yewtaa kon, nde wonnoo a yi'ugol wonɗo yewtude on, ko ɗon ɓurata nanngude ma ko yewta kon e ɗi a nanugol hito makko ngon tun. Si tawii ko ɗum ɗo, yo jorti haray baasi alaa e muɗum, haray hino dagii. Holle ɓe fewndo ɗo nii, haray wonɓe e jentaade ka radio Laawol Kisal, mo waawi naatude kadi ka Laawol Kisal ka Facebook o ndaara. E wano ni jooni, masalan, fewndo ɗo nii, o naati ka Laawol Kisal, o naati ka Facebook, e compte maɓɓe on, haray en yi'indiray, on tigi yi'ay lan, min mi reenaama, kono non on tigi kañum yi'ay lan. Taban, mo inni kon, mo wonɗo ma e yewtude on, si ɗa reeni mo, ko ɗon haqqille ma ɗen ɓurata tabutude e ko woni yewtude kon, e si tawi harɗa ko hito makko mon tun wonɗa e nande. Allah hawru en e sababu. Enen fii kadi no weltanaade. Awa, awa, jamaa on fof no weltanaa, yo Allah yoɓ en fof ko ɓuri moƴƴude. Barakallahu fii. Torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah ittan mo nden nawnaare ɗo, ittana julɓe ɓen fof ko nawnuɓe ɓen, e selluɓe ɓen Allah duumin cellal ngal, arsika ɓe kadi yettirgol Allah e cellal ngal, rewa Allah e fewndo ka selli ɗon. Haray wota o fiɓu wonde ko kuddi ɓen ɗon woni ko nangi mo. Kuddi, si tawii on tigi o huɗi, tawa na e hoore o tooña. Ko kanko tooñi haa gayni, huɗi kadi mo o tooñi on, ɗin kuddi ɗon ɗi nanngataa few. Enen ka haqqille meɗen hiɗen hula huɗegol haa feƴƴiti. Hara wonde huɗooɓe ɓen, ko kamɓe tigi tooñi. Annda sa tooñii goɗɗo, hay si o huɗaali non, haray ɗa haani hulde. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam ko maakanno Mu'adh ibn Jabal, ɓay o immini mo Yaman, o inni, "Wattaqi da'watal mazlumi, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi hijab." Ɓay o wii mo yo noddu ɓe e naatugol Lislaam on. Yo anndin ɓe, yo anndin ɓe tawo alaa rewtere so wonaa Allah, wonde Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko Allah neli mo. Si ɓe jaɓii ɗum, yo anndin ɓe wonde Allah farli e hoore maɓɓe nder jemma ñalawma waktuuji joyi juuleteeɗi. Si ɓe jaɓii ɗum, yo anndin ɓe wonde Allah farli zakka ka jawle maɓɓe, ittete e juuɗe alɗuɓe ɓen, jonnite e waasuɓe maɓɓe ɓen. Si ɓe jaɓanii mo ɗum, yo o rento non jawdi maɓɓe ɓurndi hittude ndin. O tawa tooñu ɓe, o inna jooni awa ko Lislaamu yamiri mi, haray ko ko ɓuri, ko ɓurɗi ngarbude ɗi ko ɗi mi ƴettata. O wii rento kuddi tooñaaɗo. Ko tooñaaɗo de. Si tooñaaɗo huɗi, haray no hulɓini. Amma si ko tooñuɗo on huɗi, ɗum nanngataa fus, wota o maafo fii ɗum ɗon. Yo anndu ɗum ɗo Allah hoddiriino ɗum ɗo yana e hoore makko. O eto, o ɗaɓɓa lekki ɗin, no gasa ka médecine, no waawi heɓaade. No waawi hara kadi o ronka heɓaade few. Ko jarrabuye haray, ko Allah jarribi mo jarrabuye ɗon. Si Allah jarribori ade nawnaare, o etike, o rewi laawi dagiiɗi ɗin fii ñawndagol. Allah waɗaali lekki e ko etori ɗon kon, o muññike, o fawike Allah, Allah subhanahu wa ta'ala waɗay sabu nden nawnaare ɗon bakkaatuuji makko ɗin ɗi fof majji ɗi yaafay. Ko Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki ɗum de. Ɗum haray na yo on tigi sattin kadi haa feƴƴita. Yo eto beru ko o mari feere kon fii no o ñawndora. O consulta docteur ɓe ɓen, o yeetoo ɓe problème makko no gasa ko nawnaare wonde ka nder reedu. Kono taw sikku dow ko kuddi. Wonaa kuddi ndi min mi hoolaa kuddi ndin few. Kono noon si mun tooñi goɗɗo kan, yo ɗaɓɓir mo yaafuyee. On tigi huɗi mo wo, o huɗaali mo wo. Ɓe inni on hay si on tigi huɗaali, no waawi Allah nanngira on tigi sabu haqqe oya ko tooñunoo mo kon. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ittan mo nde nawnaare ɗo, ittana mo o sonjaaɗo, waɗa e moodi makko muññiiɗo, hara o nanngitiraali mo ɗum ɗo. Wa jazakumullahu khairan. Naam, naam, assalamu alaikum. Ɓe naati ɓe ɗo numéro privé anonyme. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. On jaaraama de. Nana, docteur, mi yetti ɗo. Assalamu alaikum, docteur. Wa alaikum salam wa barakatuh. Min mi faala on fitaade ko du'a o ɗon ko ɓuri moƴƴude e jarnugol Allah subhanahu wa ta'ala. Ah, du'a ɓurɗo moƴƴude fii jarnugol Allah subhanahu wa ta'ala, du'aaji ɗin no ɗuuɗi, no jeyaa e du'a ɓurɗo moƴƴude. Sayyidul istighfar on. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ɗum ɗon jeyaa e du'aaji moƴƴuɗi ɗin. No jeyaa e du'aaji moƴƴuɗi ɗin, e ko neɗɗo yettirta Allah, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki kon ko ɓuri moƴƴude e attinooɓe ɓen ko wowlunoo kon, e min ko mi wowli kon, ko honɗum? لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Hebbingol wowlugol ɗum. No jeyaa e du'aaji moƴƴuɗi ɗin, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Du'aa'u Zinnun. Sifa on ɗin on tigi yo heewu wowlugol ɗum, لا إله إلا الله, ngol konngol ɗo, ko konngol mawnugol. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Yo on tigi eto ɗum ɗon o wowla ɗum soono wo soono, wota o waɗ ɗum adadu, wota o happan ɗum zamaanu, wota o happan ɗum nokkuure. Yo Allah hawru en e sawabu. Ko ɗon ngeɗen konngol ɗo yiɗi o yarni. Naam. Amin. On jaaraama ko yo barka. Awa, barka boy. Naam, naam, barka. Assalamu alaikum. Ɓe naatuɓe ɗo email, no waɗi Khadija Diallo Lawdi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. Ɓe waɗa jahaaji, ɓe ɓiɓɓe, ɓe waɗa ɓe waɗa, ɓe waɗiray no wi'i, yaha no ɓe waalata kañum, naworo ɓe wuro ka. Laawol kisal, Naam. Laawol peewal. On jaaraama. Haray fii wuppugol keyngu maa heynagol ngol ɓorde yollagol e keynguyaagal haa ƴawgol ngol, beru min ko mi faami kon, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam fewndo makko, fewndo sahaabaaɓe ɓen, taabi'iina en, ɗo hari hay huunde alaa ko wattenoo e cérémonie maa tummbondiral, e maa e mooɓondirgol, hiwrondira, maa weltoo welo welo, fii yollagol keyngu maa fii ƴawgol keyngu. Wonaa defugol, wonaa hiirugol ka makko, wonaa beytugol, wonaa nuurugol, wonaa jaarugol, wonaa janngugol, wonaa khatmu Qur'aan, wonaa du'agol, wonaa kompuleeji, wonaa huunde. Kam ko wiyetee keynguyaagal ko muññagol sonnaajo mayraaɗo on, o muññoo. Ɓorde ka moodi makko maayi, ñande moodi makko maayi, haa heɓa lebbi 4 e balɗe 10, o muññoo hara o jaɓaali jommbeede. Fii honɗum? Fii piiji ɗan. Aranun ɗum fii yo, si tawii ko fewndiiɗo e jibingol, fii yo annde moodi makko accidaa mo e reedu. Wota ɓiɓɓe ukkondir. Si moodi makko maayii tun, hari ɓe wownoo yiidude, goɗɗo goo jommbitii mo ɓaawo ɗum e nder ndun lewru ɗon, ɓe yiidi e mbaldi, woni lebbi 8, 9 tun, ɓiɗɗo heɓike, jiɓete ko yarli ko mayɗo on accidunoo mo e ndun reedu, kaa ko oɗa ƴettuɗo mo ɓaawo ɗum on ko kanko heɓini mo on. Ɗon ko goo, fii yo ɓiɓɓe ɓen yo senndondir. Ɗon goo, ɗimmun ɗum, fii e waɗugol hima, fii dewgal aranal ngal, e hollugol giggol, ko wiyetee kon wafa, ko Arabu wiyata kon wafa, timmingol giggol ngol hakkunde kanko debbo on e moodi makko faatiiɗo on. Nde wonnoo si tawii gorko on maayi hannde, faɗɗi janngo tun, goɗɗo jombii sonnaajo on. No gasa on jombude sonnaajo on no jogii moyen ɓuri moodi makko mayɗo on. O waɗana mo piiji, ɗo oya yejjitay fii gorko makko feƴƴunoo ɗon jooni jooni. Jooni non, no moƴƴi o wona ɗon taw lebbi 4 e balɗe 10, hara himo miijitaade fii moodi makko o faatiiɗo, himo du'anaade mo, himo annditande mo, hara o immaaki tun, o yahi o ukkoyi kadi e gorko, o ukkondiri e gorko goɗɗo goo, o yejjita fii oɗa fof. Ɗum ɗo fof no jeyaa hikmaaji ko wiiraa yo on debbo yo muñño ɗin ɗon lebbi 4 e balɗe 10, ko ɗum wiyetee keynguyagal ka lasli. Jooni non, fii wota goɗɗo goo ɓernde mum ƴawa o sonnaajo ɗo, haa o faale ƴamude mo hara ɗum ɗon on dumunde ɗon timmaali, inna sonnaajo on yo rento cuɗagol e paragol, moƴƴintinnagol. Woni non ko cuɗorgol conci, woni ko parorgol ɓanndu, pargol ɓanndu mum ndun tigi, waɗa laali, ma maquillage, ma kale, ma liin, ma ɗum ɗo, ɗum ɗo, moƴƴintina ɓanndu mum ndun, yo rento ɗum no few, e ɓornagol conci labaaɗi. Fii wota ɓerɗe yimɓe ɓe njaw e fii makko, haa on tigi tawa no neeɓani ɗum, o wonugol lebbi 4 e balɗe 10 ɗen, hara o addaali haɓɓere goro. Jooni non, sonnaajo e nder keynguyagal mum ngal, e taban ka naatugol keyngu, enen en jogii aadaaji, aadaaji ɗuuɗuɗi ɗi annden ɗi fof majji ɗi winndaaki. Ko enen moƴƴinan ɗi hoore meɗen, fina tawaaji ɗi alaa binndi hay nokku. E wiigol ɓe inna ko yollugol keynguujo on. No waawi moodi on tigi maaya wona balɗe 3, 4, ɓe inna hara o yollaaka tawa e keynguyagal. E ka yollugol ɗon wonde ɓe inna ko yummiraaɓe naɓata mo ka, sonnaajo naɓa mo ka caangol loota mo. No ko huunde harmunde. Yen jogii woɗaaji toon, si o naati keynguyagal, ko wonde haray ko bee conci daneeji tun, ko ɗum o ɓornotoo, maa ko daneeji o tiggotoo. Ɗum ɗon winndaaki. Ko conci ɗi o faalaa o, o ɓornotoo, ko on tun o, yo wonu conci yanngorɗi, wonaa conci parorɗi. No annabi ɓe nayi ko ñalaaɗe goo o lootto, ñalaaɗe goo o loottaako, wonaa goonga, alaa ka winndi. E ko nii so o jooɗike o immike, naa goɗɗo jooɗo ɗon, si o jogii ɓiɗɗo gorko, naa ɓe jooɗodu e danki, sifan ɗum woɗaaji, woɗaaji, woɗaaji. Ɗin no fof winndaaki. Sewde no ƴawolgol keyngu, enen hannde ɗum no woni cérémonie ji, woni e fayda ko peera goɗɗo goo kadi. E on nana jooni, e keyngujo no ƴawde, ɓe inna ka ƴawgol keyngu kaari, o heɓuno complet ji 15. No gasa ka peera makko heɓaano ɗum. Ko ɗum waɗi, Ara jooni sonnaaɓe buy no faala, si tawi moodibbo on alaa kelɗa, haa enna tigi on yoɓe hikko yeeso yande, Allah yurumɓe yaafooɓe. Fii no heɓira, awa ka ƴawoygol heɓa kompuleeji ɗuuɗuɗi. Ɗum ɗo fof Nelaaɗo waɗaano, sahaabaaɓe waɗaano. Kamɓe si timmi lebbi 4 balɗe 10 ɗe ñande timmi wo, huunde alaa ko watta automatiquement. Ko woni hannde kadi ko haɗirano fii keynguyagal ngol, kara daganike mo. Maanaam jooni, hari mo haɗa voyagugol. Jooni mo newna voyagugol, si mo nde joom haram makko. Hari mo haɗa nunnangol ƴamoowo. Jooni si goɗɗo addi haɓɓere goro, yo innu bisimilla, ko saɗi ko tooli, miɗo yiɗu ma an jomba. Hari mo haɗa paragol hay ka nder suudu makko, jooni mo newna paragol ka nder suudu makko. Idan ko ɗum ɗo wi'etee ƴawgol keyngu, wonaa ɗin ɗon himbirgiiji ko tawata aadaaji men hino fina tawa. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗaano ɗum few, sahaabaaɓe waɗaano ɗum, yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe waɗaano ɗum, yo Allahu hawru en e sawaaba. Ɗum ɗon haanaa kadi jooni ɗon ɗi cérémonie ji wonaa ɗi waɗeede fii ƴawgol keyngu, tamo wo yaha e ɗum, mo yahi e ɗum, mbiɗo huli hara tawi ɗum bakkaatu e muɗum. Ko waɗi ɗum ɗo ko sincugol huunde ka diina ko tawata jeyaaka ka diina. Ɓay ƴawgol keyngu ko konti ka diina jeyaa. Se ko lannintinnugol dumunne mo tawata hay sharia on no haɗi piiji, naata e dumunne goɗɗo goo, sharia on no yamiri piiji. Ɗum ɗo ko kontaa ko ka diina. Aray on tigi, ɗum ɗon on tigi fota e taweede ɗum, fota e wallitaade ɗum, fota e okkude goɗɗum goo fii ɗum non hay huunde. Naam, awa na hollitande. Naam, e numéro mo s'affiche 84 73. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nana tan. Alhamdulillah. Min eɗen hara eɗen marni ɗo lanndal, kala lanndaade. Yani ngal mari ɗon wato. Hari aran. Nden lanndal aran. E ko iraada ɗum Allah subhanahu wa ta'ala, yani haray ko iraada ɗum kawniya wa shar'iyya. Yani, ɗum ɗo, tawi woodi mayni ɗum ɗo hadis, Nelaaɗo maako sallallahu alaihi wa sallam, e neɗɗanke on so ni o heɓi balɗe 40 ka rewo yumma makko, malaykaajo on ko arata ɗo winda piiji makko ɗin. Hanki ɗum ɗo, yani, o wonde ko neɗɗo malaaɗo maa malkitaaɗo. Ɗum ɗon ko Allah subhanahu wa ta'ala wonaa o ɗum ɗo, ɗum ɗo ko ɗum ɗo, ɗum ɗo. Neɗɗanke on ko windi aadi no ɓay winda no ɓay ba on sumaade wonde ko neɗɗo malkitaaɗo masalan. Hara ko so windi ko diga ngurndan makko, hara est-ce que ko ba na ɓay windama mo diga avant. Ɗum si o waɗi ɗum ɗo, haray ko onon ko ɗum jaabo, ma faami ka nde ɗo. Faami ko moƴƴi. Ko toɓɓere nde tawata no metti faamude moƴƴi, feddeeji buy askintinniiɗi e Lislaam majji e nden toɓɓere ɗo, alqadaa'u wal qadar, hoddiro Alla ngon e ñaawoore makko nden, no faamirten ɗum non, no o waɗiri piiji ɗin ka tagoore makko ɗo, no metti faamude moƴƴi non. Ko ɗum waɗi, yimɓe ɓen no fecci telen ka mashi'atullahi e ka qada'uhu wa qadaruhu waɗi pecce tati. Feccere goo, ɓe wi'a jabriya, ɓe wi'i neɗɗo on, ɓay tun Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i ko kanko watta piiji ɗin fow. Yahdi man yasha, yudillu man yasha. Ɓe ƴetti ɗin ɗon dalilji, ɓe inni moodi neɗɗo on waawataa waɗde hay huunde. Ɓay neɗɗo waawataa waɗde huunde nde tawata Allah muuyaano. Allah muuyi on tun won keefeero. On tigi inna kañum be o wonta julɗo. Ko yo yango haa lutta ko Allah muuyi kon. Ɓe wi'i neɗɗo on o hay huunde o maraa e feere makko, e doole makko. Ɓen ɗon wi'a jabriya. Ɓe wi'i neɗɗo ko doolaaɗo. No wa'i wa leeɓol si accitaama e hoore weeyo. Kanngol ngol anndaa ka ngol woni yaarude ko ka henndu naɓiri ngol won. Woɓɓe goo wonti sera ɓen ɗon kadi, wonti opposite ɓen ɗon. Ɓe wi'i neɗɗo on, golle makko ɗen, ko kanko woni e waɗande ɗe hoore makko, kanko taganta hoore makko golle makko ɗen, hay ko faalaa ko ɗum o watta. Allah ukkitataako ton fes. Allah anndaa ɗum, Allah maraa doole fii si neɗɗo on faalano waɗde goɗɗum, wota on tigi waɗu. Kamɓe kadi ɓe ƴetti dalilji goɗɗi goo ko hollata neɗɗo on o nanngitirte. So o waɗii ko moƴƴi o yoɓete, so o waɗii ko boni o nanngitirte, o lannde, o lette. E huduuduji no woodi, mo warii o wartete, mo wujjii tabitii o junngo on taƴete, ɗum ɗo fof ko ɓay ko neɗɗo on woni décidande hoore mum, waɗana hoore mum, na Allah woni mo e waɗinde. Ɓee ɗoo ɓe inna alkadariya, yani ɓe yeddi hoddiro Allah ngon, fii yo mettuɓe, ɓe inna ko yimɓe hoddiro, yani ko ɓe riiwi kon, ɓe askintinna e ɗum. Fedde tammere nden, ɓen woni alwasat, woni ahlul haqqi, ahlu sunna wal jamaa. Ko ɓe ƴettiri ɗaa seeɗa, ɓe ƴettiri ɗaa seeɗa, ɓe hiɓɓindiri, ɓe inni ko ɗoo hakkunde ɗoo no woodi ko neɗɗo on waawi waɗde. No woodi goɗɗum ko Allah watta. Ko neɗɗo waawi waɗde kon, si o waɗaali ɗum ɗon, o nanngitirte. Ko neɗɗo haani accude kon, tawa mo jogii doole accugol, so o accaali, o nanngitirte. Ko tawata ko Allah tun waɗata, neɗɗo on waawataa waɗde, ɗum ɗon neɗɗo on nanngitirtaake. Ko mas'ala, ko huunde mettunde fii. Yani muuyaande Allah nden, no ton no maakirɗon non, al-mashi'a al-kawniya, al-ijadiya, al-jibiliya, e mashi'a al-shar'iyya, al-amriya. Hoddiro Allah ko yowondiri, ko Allah muuyata kon, ko Allah eɓɓata kon, ko Allah ñaawata kon fii waɗugol piiji ɗin, fii tagugol ngol. O muuyi, yani o yiɗi waɗde on tigi gorko, maa debbo, juutuɗo, maa raɓɓuɗo, daneejo, maa ɓaleejo, aarabuujo, maa pullo. Ko e oo zaman ɗoo o jibintee. Ko e ndii leydi ɗoo o jibintee. Ko kaari wonata yumma makko, ko kaari wonata ben makko, ko kaari wonata koto makko, ko kaari wonata miñan makko, o wonta bappa makko o. Sifa ɗum ɗoo, tagugol leydi ndin, taga kammu ngun, taga naange, waɗa ñalɗe ɗen. Ɗii ɗoo piiji fow ko wiyetee ko mashi'a kawniya. Ɗum ɗoo, neɗɗo on alaa ɗon ko lanndetee few. Ɓe lanndaaka ko fii honɗum o juutani, fii honɗum o raɓɓiɗani, fii honɗum o wonani Pular, o wonani English, fii honɗum o wonani ɓaleejo, fii honɗum o jibinaa e ndi, woni Gineenjo, fii honɗum, ɗum ɗoo fof mashi'a kawniya. Ɗum ɗoo neɗɗo on alaa junngo toon few, o nanngititaake kadi few. Mashi'a shar'iyya ko ko Allah yamiri en takalif on, Allah yamiri en yo en waɗu, e ko haɗi en yo en accu. Nde oɗo mashi'a al-kawniya on la takhallaf, ko Allah eɓɓi kon tagugol, o moƴƴina, o waɗa, ɗum ɗon o waɗay, tultata. Ko o yamiri kon yo en waɗu, e ko haɗi en kon wota en waɗu, ɗum ɗon himo yiɗi yo en waɗu. Ko ɗum so o yamiri en yo en waɗu. Himo yiɗi en yo en rew mo. O yiɗanaa en yo en yeddu, o yiɗaa en yeddu mo. Kono ɗum ɗo, mashi'a ɗum ɗo no waawi tultude few. Mo yiɗi en rew mo, no waawi ronke mo rewde. Himo yiɗi en accu ko haɗuɗen mo, ko o haɗi en kon, no waawi ronken accude. Kono ko honɗum, fii honɗum hayta o waɗen ko o yamiri en kon, ko hayta haɗen, haɗitoɗen ko o haɗi en kon? Ko kanko kadi jonni en doole, waɗi haqqille e feere e ƴoyre e kalabanteyaagal e waawugol sora sorto, ko kanko okki en ɗum kadi. Jooni noon o doolataa en. Hakkunde mashi'atullahi subhanahu wa ta'ala e mashi'atul ibadi fi tanfidil awamir, mi waɗani misal haa laaɓa. No gasa ɗum noon misal ngal, ngal laaɓay ɗon. A waawi faamude e misal ngal. Jooni, e portojo on, o moƴƴini otowal ngal. Innen, portojo moƴƴini Nissan Patrol. O eɓɓi, kanko japonais on, o eɓɓi ngal ɗo koye ngal dogu e nder leere, ko ngal dogi wo, ko ngal dogi ngal feƴƴinta kilo 200. O eɓɓiri ngal ɗum ɗon. O eɓɓi wonde ko pine nayi ngal dogirta. O eɓɓi wonde ko essence ngal sunnata. O eɓɓi wonde ko ka leydi ngal yahata, o nawiroowal. Ɗum ɗo woni mashi'a makko, mashi'a kawniya makko on. Tayyib. Jooni noon mashi'a shar'iyya on, Ari jooni soferjo on, o janngiino oto doginirte haa o waawi few. O anndi code de la route on, ɗo ko yo ɗuyte, ɗo ko yo fereene, ɗo ko yo dare, ɗo ko yo ndaare nano e ñaamo, ɗo ko yo o jonne non ngal otowal. O inne masalan ƴettu ngal ɗo naɓa ngal Labe. Sa naɓi ngal Labe, min jonnete ɗo million 5 franc guinéen. Himo jonna permis. Essence no woodi, o jonna saabi on. Jooni machine makko on ɗon, si mo faala o naɓa ngal, si mo faala o ronka ngal naɓude ka. Si mo faala o dogina ngal e ko wi'a kon maximum, si mo faala o ɗuyta. Si mo faala o yaha haa Kindiya o fowto. Ɗon himo jogii espace faale makko on. Kono est-ce que himo waawi yawtude faale japonais jon? Japonais jon inni ko faalno kañum ko ngal dogi pineeje nayi, kanko ina noon mi waɗa pineeje tati. Ma japonais jon inni ko essence ngal sunnata, o ina kanko noon ko gasoil, ma ko ndiyam o loowata. O waawata. Ma o ina jooni kanko o wiirinay ngal ɓay pelle no ɗuuɗi, jooni o alaa dogini ngal kadi o wiirinay ngal. Yani faale makko on ko e nder faale moƴƴingol ngol, faale moƴƴinɗo on e nder moƴƴingol ngol ko e nder on faale ɗon waawata yaade. Jooni noon, o hadis mo adduɗaa ɗaa wonde Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki si tawii neɗɗo on timmini balɗe 120 ka reedu yumma muɗum, alamina malaa'ikaajo yamira mo piiji nayi, no e nder muɗum e shaqiyyun aw sa'id, ko malaaɗo maa ko malkisaaɗo. Ɗon anndi sahaaba ɓen kadi ɓe heɓuno on jilɓaye. Ɓe wi, "Falimal amal? Aban ko honno on tigi gollanta?" Si tawi woni, si Allah muuyino yo on tigi naato aljanna, o naata, o windino ko naato aljanna, ado o jibineede. Feere alaa o naata aljanna. Si o windino ko naata e yiite, ado on tigi jibineede. Feere alaa, alaa ko on tigi rawton ko naatde yiite. Ɓe wi, "Falimal amal? Ko honno non on tigi gollanta?" Jooni on tigi jooɗo habbo hoddiro Allah ngol. Laaɗo maaki, "Hee, i'malu, golle. Fa kullu muyassar lima khuliqa lahu." Mo bee haray no newanii ɗum gollugol ko taganoo kon fii muɗum. Si on tigi ko taganoo ko fii yiite, gollugol golle naato yiite hara newanii mo haa feƴƴiti. Si haray fii gollugol golle naato aljanna no sattani mo haa feƴƴiti. Si tawi ko taganoo ko aljanna, gollugol golle naato aljanna hara newanii mo haa feƴƴiti. Yo on tigi gollu. On anndi o ɗum ɗo, o mashi'a shar'iyya, ko telen ka dewal tun wonɗen e gollitirde. No waɗi buy dartooɓe inna, "Non, si Allah no hoddirno. Non, problème amin ɗo ko Allah defi, ko Allah fayi ɗum no, ko Allah hoddiri." Bonna haa gayna inna ko Allah hoddiri. Yara beere inna ko Allah hoddiri, yo mi yara. Waɗa zina inna ko Allah hoddiri. Wujja inna ko Allah hoddiri. Waɗa excès vitesse, waɗa accident inna ko Allah hoddiri. Waɗa piiji ɗo sabuuji fii yo albala waɗu, albala waɗa inna ko Allah hoddiri. Jooni noon, telen ngurndan men ɗan kan en alaa ƴettude ɗum. Hay gooto jooɗtaako inna min, si Allah no hoddino mi wonu milliardaire jo. Mi wonay milliardaire jo. Mi alaa ya ɗaɓɓa arsike. Yo mi habbo hoddiro Allah ngon. Hombo watta ɗum? Ma inna jooni, si Allah no hoddino mi ɓiɓɓe, mi heɓa ɓiɓɓe. Mi alaa naatde gere e ƴamugol jomba waɗa fereeji, waɗa walisije, waɗa ɗum ɗo. Mi jooɗto ɗum mi habbo. Si Allah no hoddiri ɗum waɗay. Ɗum ɗon en wiyata, ɗum ɗon en kata kata no to wakkilo ɗen, haa annde jaka Allah no hoddirno yonti heɓu, ma Allah hoddira yonti heɓu. Ko ɓaawo tigi yangike haa o ronkoyi, inna jaka Allah hoddirano mi heɓu. Ma o yango haa o heɓa inna jaka Allah no hoddirno mi heɓu. Donc haray ɗum ɗa kadi ko noon ko masala lugguɗo, juutuɗo, e min jogii darsuji goɗɗi goo fii muɗum, defte no winnda fii muɗum, yo Allah hawru en e sawaabu. Haray, ñaami on, mi faami, woɓɓe goo ko ka ari ka hadis woni ma no darɗe ko ɗe 12, kono na nande woɓɓe no nde kadi ko ɗe 10. Yimɓe ɓen kadi ɗiɗi ɗi ɓen kadi ka ɓaawo fana woɓɓe no wiide ko ɗon tigi hakkude haa ɗum ma si Allah sara o wiide yo tigi juula ɗe woɓɓe no wiide kadi ko yo tigi juuli fana won juula ɗo haa ɗum noon faala yo ɗaɓɓire nayi yadi fana o kadi ko ɗe nayi juulete ɗon. Naam, on jaaraama. Haray hadisaaji ɗi no ari ɗo selluɗi ken kadi. Hadis goɗɗo goo on Abdullah ibn Umar filli, o wi Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam no juulayno darɗe nayi ado fana. Darɗe nayi ado fana no selli, hadis on no selli. O juula ɓaawo fana on darɗe ɗiɗi, woni darɗe jeego. O juula ɓaawo futuro on darɗe ɗiɗi, woni darɗe jeetati. O juula ɓaawo geeƴe ɗen darɗe ɗiɗi, woni darɗe 10. O juula darɗe ɗiɗi ado subaka on, woni darɗe 12. Ɗum ɗon no selli ken. Yilti hadis goɗɗo goo no selli, wonde ko darɗe 10. O juula ɗiɗi ado fana, ɗiɗi ɓaawo fana woni nayi. Ɗiɗi ɓaawo futuro woni jeego, ɗiɗi ɓaawo geeƴe woni jeetati, ɗiɗi ado subaka on woni 10. Ɗii ɗoo ɗiɗi no, ko ƴettuɗaa o no dagi. Ella alaa e mum. Amma juulugol ɗiɗi ɓaawo alansara on. Ɓaawo alansara naafataake. Ado alansara non no naafee, kono naa e sunanu ratib, sunanu rawatib. Sunanu rawatib ko ɗii ɗoo, imma ɗee ɗaa 12, on tigi waɗa 12, ma o waɗa 10. Ko o yondin ɗum ɗoo ko holli wonde Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wonde ado fanaa on wonde ko nayi o juulayno. O waɗa ɗiɗi o salmina, o waɗa ɗiɗi o salmina. Wonde o juula ɗiɗi tun ado fanaa on, ɓaawo fanaa on o watta ɗiɗi, ɓaawo futuro ɗiɗi, ɓaawo geeƴe ɗiɗi, ado subaka ɗiɗi. Ɗin non ko on tigi waɗi o, ella alaa e muɗum, banndiraawo, haray no dagi. Jooni non si on tigi juulaali, masalan, ɓaawo fanaa on ɗiɗi on, o ronki juulde ɓaawo fanaa on ɗiɗi, o heɓi ko empêche mo. Ado alansara o heɓaali kadi juulugol, naafugol, o juuli alansara on, yalli himo waawi juulugol ɗon ɗiɗi, ɗeya juultanoɗo ɓaawo fanaa. Nelaaɗo waɗi ɗum ñande goo. Ñande goo ari ka sonnaajo makko ɓaawo alansara juulaama, o juuli ɗon darɗe ɗiɗi. Sonnaajo on inni, "A, Nelaaɗo, a waawaa juulugol ɗoo ɗiɗi ɓaawo alansara, hannde a juuli ɗiɗi, ko honɗum waɗi?" Nelaaɗo maaki, "Ko ɗiɗi ɗi mi juulaynoo ɓaawo fanaa ɗen, mi heɓi ko maapinimmi senndugol jawdi hakkunde haanɓe henndaade jawdi ndin ɓen, tawi ko jawdi heɓoyndi ka gere, ko ndin ɓe woni sennduɓe, senndu haa alansara heewi." Ɓe noddina, ɓe immi ɓe juuli alansara on, on tuma ɗon ɓe ari ka suudu ɓe juuli darɗe ɗiɗi. Ɗon haray ella alaa, haray ko ɗum ɗoo woni ko haani kon, ko wiyetee sunanu rawatib, sunnaaji tabutuɗi ɗin, ɗi Nelaaɗo duuminoo e mun ɗin, ko ɗiɗi ɓaawo fanaa, maa ɗum nayi ɓaawo fanaa e ɗiɗi ɓaawo fanaa on juulaama, e ɗiɗi ɓaawo futuro on juulaama, e ɗiɗi ɓaawo geeƴe ɗen juulaama, e ɗiɗi ado subaka on juuleede. Jooni non sunnaaji no woodi hara naa ratiba, yaani naa tentinaaɗi. Ɗum ko naafugol ɗiɗi ado alansara on, e ɗiɗi ado futuro on, e ɗiɗi ado geeƴe ɗen. Ɗiɗo ɓe inna ko sunanu gayru ratiba, yani gayru muakkada, sunnaaji ɗi tentinaaka. Haray ko ɗum ɗoo woni ko tabiti ton kon, piyondiral alaa hakkunde ɗin ɗon hadisaaji ɗiɗi, wonde ko sunanu ratiba on ko darɗe 12 maa ko 10 tun. Wa billahi tawfiq. Naam. Ok, ɗo ƴettitaade ɓee ɗo woɓɓe kadi ko no lelnoo ɗo. Ɓee ɗo no hara ɓe faala ƴetti ɗo yo nan. Mi wonde ma haray kamɓe moodi maɓɓe ɓe gasi, haray moodi maɓɓe ɗo ɗi jooni yo haray wondigal ngal ɓe ɓe koye ɓe seeɗu. Eyi, kono noon haray kadi ko yo ɓe seeɗu, ɓe wondida ka suudu ɗon, ɓay haray fayde mum no fanɗi wona ɗum kadi ɗi mane hara ɓe momo ɗi e kamɓe ɗon mawna. Hara ɓe wontidi ɗon, kono hara ɓe seeɗa few, ɓe seeɗa ka diina, ɓe seeɗa ka laamu. E kono ɓe wonta ton, e ɓe deƴƴa ton haa ɓe koyɗe mawna. Ko ɗum ɗon wo ɗum ñaawoore ɗum ɗon. Gorko accutugol ɓeyngu muɗum, ɗum ko e junngo makko woni. Ko woni Lislaamu on rerɗina yo neɗɗo accutu ɓeyngu mum, sinaa hara ko taw ko ɗum ɗon woni solution, dernier solution on. Dernier solution on ko accutugol ngol. Kono accutugol ngol, si tawii cause kelɗuɗo alaa e muɗum, haray Lislaamu on rerɗina. Kono noon so on tigi accitii, na ella. Won noon jooni so accitii mo ɗon, ɓe serti, yo ɓe wontu e suudu wooturu. Jooni ko gorko janano e debbo janano. Maadaama si edda on timmi, haray wontii debbo janano. Ko honno ɓe wondirta ɗon e suudu wooturu, tawa gorko on yi'aali e makko hannde kadi ko haanaa yi'ude? Ɗon no metti fii. Miɗo hulita ɓe waɗɗo golle yettesooɓe ɓen. Ɓe yahoya haa ñande goo tun faale foola. Ɓay affaire ko woni ka hakkunde gorko e sonnaajo kon, ɗum ɗon no tiiɗi koy. Emanji wonɗi ɗon ɗin foolayɗi ɗin, ɗi jogii doole moƴƴi non. Donc haray ɗon ko ɓuri moƴƴude ko wota o accitu mo. Yo ɓe wondu ɗon haa ɓiɓɓe njanda, awa si o faalaama accitugol mo, o accita mo. Si wonaa ɗum, so o accitii mo, yo debbo on eddini ka haa edda on timmi, tawi o niisitaali, ɓe moƴƴintinnaali, debbo on yaha wonira nokku goo. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si tawi noon hiɓe waawi wonde ɗon, ɓe rentoo, tawa ɓe yawtaali e ko sharia o wi'i kon hakkunde gorko janano e debbo janano few. Gooto e maɓɓe yi'aali e oya ko haanaa yi'ude. Gooto ɓattaaki e oya ko no ɓe haanaa ɓattondirde. Hiɓe waawi ɗum, ɓe wawti hoore maɓɓe, felliti ɗum few 100%. Lislaam harmina. Kono taw Gorko tun e debbo janno weddudugol kañum tun feere no arno. Ɗon haray suwa hara debbo on no woni feere ɗo e chambre ji mum feere. No fermi baafe muɗum, gorko on kadi no feere. Kono ɗum noon kara hamɓe wonirta ɗon no wirde noon hara ɓe wottinaali woɗaaji ɗin, yo Allah hollin e sawabu. Naam, assalamu aleykum, ɓe maakiteeɓe Hajja Anna. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam, Hajja Anna, to jaaraama nana toon. Alhamdulillah. An hayfi ɓe musidɓe men alman toon ɓe jam. Eɓe fof ɓe jam, alhamdulillah. Ah, Cheikh Ibrahima, e ɓeynguure mum no e jam. Ɓe fof ɓe jam. Alhamdulillah. Onon kadi, kono ɓeynguure fof no e jam. Ah, eɓe jam, itta, ah, ko toon, bisimilla. Ah, ɗum ɓen ko sonnaajo goo lanndii lan ɗon. O wi'i ko golleynooɗon ɗen arano kadi. E patron on arano ko signeno contrat on. E halduno. Affaire si mo faalaani yahugol nokku goo. Hay si naatan vacance makko on. Haray so o lanndike, wano baɗe nder yontere nde ɓe jonnay mo. Kono ko yo wuur, ko yo wuur tun hara ko ɗon. Jooni, sinon, e on ɗon wonnooɗo ɗon patron on, arano on ɓe change on ɗon, ɓe watti goɗɗo goo. Jooni o watti ɗon fay tuma o lanndii mo. Caaji makko wani ni e ka yehete ma, e hara ko e ñalaaɗe golleteeɗe ɗen, on ɗon o, ça fait o créanay mo problème fayde o alaa jaɓɗo mo jonnugol. On o jooɗɗo, hari ɓe yoɓay arano, ɓen mbaɗi ɗon tigi yahata gollugol. Jooni no ɓe yoɓataa ɗen ɗon, ça fait ɓen mbaɗi ɗo golloyaade o ɓe yoɓataa ɗe. Eyi, jooni noon ɓay si woni haray, ɗen mbaɗe ɗe ɓe, ɗe o waynike ni jooni, si o yahaali golle ɗe nden ɗon balɗe haray ɓe yoɓataa ɗe. Jooni o tan o waynike fayde, ɓe diskitay haa fayde ɓe saloo mo jooni ko ɗum, est-ce que no jooni o yehi yiide docteur jo makko on? Ɓay so yehi yiide docteur jo, o wayni jooni par exemple goɗɗo no muusa mo, on o moƴƴini kaydi jooni mo. O yehi ɗum ɗon haray o heɓay balɗe ɗe o faalaa ɗen hara o waɗaano problème hay fof. E ɗimmanaali hara kadi goɗɗo no muusa mo toon seeɗa, kono hara kon ko muusata mo ɗon. Ɗum ɗon ta, o yaha golle, kono jooni o yaha o innama ɗum ɗon no muusa mo. Ɓe jonna mo ɗum, ɓe jonna mo haray balɗe ɗo faalaa ɗen ko balɗe 2 maa ko balɗe 3. Jooni ɓe ɓay haray ɗon, ɓay haray ɓe yoɓataa mo. Ɓay haray ɓe yoɓataa mo ɗen balɗe ɗo yahata ɗon, haray so mari problème ɗum maa si on hara. Haray mo mari problème fenaande nden. Fenaande nden no harmi. O wi'ugol o yaha ka docteur jo ngo inna mo nawni, yo heɓu ɗo, yo heɓu congé, ma yo newnane toon. E hoore o nawna, dagaaki. Rasul no haɗi en nawninkinnagol. La tamaradu fa tamradu. Wota o nawninkinno sakko nawno. So on tigi nawninkinnike, yelike nawnaare, Allah no mari nawnaare. Hee, Allah no mari nawnaare. Mo yeddi ɗum, yahu ka laptaneeji o ndaara. Taw yero ɗum few, si tawi ɓe newnanii mo, awa, si ɓe newnanaali mo, si mo waawi rewde laawi goɗɗi goo haa ɓe watta mo newnande ɗum, haray ko ɗum o rewata. Mo waawi yettaade ɓe no wonno e gollirde e patron jo lawjo on, ma ka syndicat, ma en tout cas lawji voie normal ji ɗin. Kono no nawnikinnagol ngol ɗo, haray fenaande nden, fenaande ɓay na fii dandugol wonkii mum, na fii dandugol jawdi mum, na fii wota on tigi lette. Ɗum haray fenaande nden haray nde dagaaki, haray nde jogii bakkaate muɗum, Allah dandu en. Allah ɓalla mo newende yaajende. Jooni haray on no wiyete, Bañante ko notino salmina on ɗon Hajja Aminata. Oh. Ni alhamdulillah, ɗon e jam. Yo, on jaaraama, on jaaraama albarka, on jaaraama. Tafsirji ɗin ɗon hendaade ka. Ah, on hendike suurode Ankabuti on. Min on hendike dernier suwano ka Ankabuti. Awa, ko on ndaare naɓanino, on jaaraama albarka. Haray, min salmini ɓen toon fof. Jaaraama. Albarka. Salam. Amin, amin, jaaraama, albarka buy. Barakallah. Amin, amin. En fof yo Allah yoɓan ko ɓuri moƴƴude on kadi, yo Allah waɗ ɗum ɗo ka peesirde ma moƴƴe. Allah ɓeydan en peewal ngal, ɓeydan en yaajende e ndeweende. Yo Allah yiɗu en, Allah hawtu en ka aljanna ɓurɗo towde. Jazakumullah khairan. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.